mon copain. Ça va? Ça va bien? L'incontournable Sékou Marli. Le grand animateur. L'espoir du Fouta. Amin. Alléluia. Eh bien, ayino mbaɗa alhamdulillah. Ngoɗɗa e dow majum. Mate attinani le 23 novembre. Tigi le 23 o noon ko woni ko jiɗnomi kalade. Oui, an so tawi a tintinani yimɓe holtino. Non wonde joni ɓe tina. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe ɓurɗam bandiraɓe fulɓe ko gona fulɓe taw ko hoyrini ko ɓurle ɓamtare wonko dilli kala ko dilli no ɓurɗum doole holko dilli sowona Sékou Marli cukalel tegaɗel teganage tigui kangue kani 50 regantaɓe woyimo noddi on ne garton e kewal tigui rigui garon e kewal mbasondrade bowal ne haadiri nen Sékou Marli ko holden ɗum waɗata ko le 23 novembre so hawre welede Allah yembal Halpulaar terrain basket gonɗo ɗon ɗo dispensaire bayal yembal o en face terrain ASC Boko Halat so hawre welede Allah le 23 à partir de 17h. Ah bon ɗum ko programme moɗo i ko première édition anniversaire Cheikh Marli e logol Kounta ene waɗi entrée walla ala entrée Sékou Marli Didiedou nde tawno ko fansuji ɗi innirɗen jamma o e nder heen jiɗɗen ko fansuji ɗi ummo partout ɓe ngara ɓe mbawa tawtorede jamma o hano hannirta ni ɓe ɓorno cobji maɓɓe joɗɗi ɓe mbaɗane spectacle baɗɗo fayida ɓe mbaɗane spectacle baɗɗo fayida bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe fulɓe ne kewi no guɗonnoɗo maire so tawi rawade ko summa jiitoni ceeko ne tawno ko soyno noon so tawi sami foti ko hoccede Sékou Mar tokara Sékou Mar paɗaɗo mayde Elimane Siré lead vocal groupe Kounta Dioura o wiyomo noddi on ne garton e kewol tigui rigui garon e pewol mbasondrade e bowol nde tawno fulɓe kala ene poti noditade oɗo jamma nde tawno oɗo jamma weɓata mon ami mon ami haala 23 inchallah e baɗi noon inchallah